Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe. Amen calminone inde Allah joom jammo, jiɗɗo yimɓe fof nana, kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol, beele ina mbawa dañjude e makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. Ɗo ɗo jaraten e jangde men e linjila ceniɗo o, en jiino no Yeesu almasihu o heewirno inɗe, beele eɗen ganda holi kanko. En nanino no innirano, konngol gondunongol e Allah gila e fuɗɗode, ɓi Allah towɗo o, ɓi neɗɗo o, jawguel Allah, dandowo o, nguura ngurdam ka, annore aduna, joom darjo o, damal geddungal, wondude gaynako moƴƴo o. Hande noon ma en ji inɗe Yeesu ɗiɗi goɗɗe, gurtugol e ngurdam. Ɗo jaratneɗen ɗo, en jiino no Yeesu yilortono e nder leydi Yahudi en ndi, ina jangina, ina waɗa geɗe moƴƴe, ina safra nyawɓe e wofɗuɓe e wumɓe e wondunoɓe e seyɗaneji. Ko ɗum waɗi yimɓe heewɓe rewde e makko. Kono diiniyankoɓe wiiteɓe Farisien ɓe gañno tan ko Yeesu, sabu ɓe kattanano hakkilantagal ngal o haaldannogal, te ɓe mbawano salade geɗe ɗe o waɗannoɗe. Hande noon en gandiyimo jokkude linjila ha jiyen no Yeesu waɗirno gollal mawgal gongal kollirowal kadi darje Allah gonɗo e makko o, mbela yimɓe ina gonɗinamo. Eɗen janga linjila Yuhanna e simore 11 nde. Bindi ɗi mbi, gorko goto biyeteɗo Lasar fiyanoma rafi cellal. O jeeya ko Betani, wuro bandiraɓe makko rewɓe Mariyam e Marta. Mariyam ko momnoɗo nebam urɗam e jomiraɗo o, mumtiri koyɗe mum sukundu mum o. Ko on miñum gorko hono Lazar fiyano rafi cellal. Bandiraɓe rewɓe ɓe neli ɗum ɗo e Yeesu. Jomiraɗo, mo korsinɗa o sellani? Nden Yeesu nani on kabaru wi, ngu nyaw wona saati makko. Woni fandare maggu ko hollirde darje Allah, mbela ɓi Allah o ina mawnine sababunde maggu. Kanko Yeesu omo horsinno Marta kañum e miñum debbo o wondude Lasar. Hono noon, nde o nani Lasar sellani, o jottima kadi balɗe 2 e nokku ɗo wonno ɗo. Caggal ɗum o wi almuɓe makko ɓe, duttoɗen yude. Almuɓe ɓe mbimo, ceerno, ɓoyani tan ko yimɓe toon ɓe jinno wardudema kaaƴe, mbiya aɗa rutto toon. O jaabi o wi, wona nyalawma waɗi ko waktuji 12. Sehil men Lasar ko ɗaniɗo, kono mi yahat mi findinoyamo. Almuɓe ɓe mbimo, jomiraɗo, so tawi ko ɗaniɗo ma o dat. Kono o yinno wiideɓe ko Lasar maayi. Ndeke almuɓe ɓe cikkanno o haalatno ko haala ɗoygol tan. Nden o haalaniɓe ha laabti o wi, Lasar koko maayi, kono sababunde mon mbeɗo welti e komi tawaka ko, mbele oɗon gonɗina, njehen to makko. Nde o ari kanko Yeesu, o tawi Lasar waɗi e yanande he balɗe 4. Betani woɗɗani Yerusalem ko hedde kilometruji 3 tan. Yude naaɓe hewɓe garino to Marta e Mariyam ngam waajade ɗumen e sankare banumen gorko. Nde Marta nani omon ara, jaɓɓoyimo. Mariyam heddi galle. Marta wimo, jomiraɗo, sino tawino ko ɗo gonnoɗa, miñam mayatano. Kono ha jonina kay, mboɗo andi ma Allah rokke kala ko ñaagiɗa ɗum. O wimo, ma miñi wurtu. Marta jaabimo wi, mboɗo andi ma o wurtu ñande ummital, ñalngu battinigu. O wimo, ko min woni gurtugol woni ngurdam. Kala gonɗinɗomi wurat hayso maayi, kadi kala gurɗo gonɗinɗomi mayata ha abada. Mbela aɗa gonɗini ɗum? Marta jaabi wi, eyi jomiraɗo, mboɗo gonɗini ka almasihu, ɓi Allah potnoɗo arde aduna o. Caggal nde Marta haali ɗum, yehi noddoyde miñum o, hono Mariyama deyi ɗum wi, ceerno ari, te wi ya arton. Nde Mariyama nani ɗin konnguli, ummi ɗon e ɗon fayto makko. Nden Mariyama yettima e nokku ɗo wonno ɗo, ha yimo, diccanimo, wiimo, jomiraɗo, sinno tawino ko ɗo gonnoɗa, miñam mayatano. Yeesu yi o wonno koye woyde.
kanko e yudenaaɓe wondunoɓe e makko ɓe suni hen no feewi kadi jiiɓi. O namniɓe o wi, holi to ngubbuɗon mo? Ɓe njaabimo ɓe mbi, ko to jomiraɗo, ari. Yeesu sammini gonɗi. Nden yudenaaɓe ɓe mbi, on jino horsiniri mo. Kono woni e maɓɓe mbi, kanko gumtinɗo gumɗo beele wawano wadde ha Lasara wasa mayde. O ɓeydi kadi sunade, o yehi to yanade to, ko luuro hayre uddirango hayre. O wi, gitte hayre nde. Marta, bandum debbo cankiɗo o, wimo, jomiraɗo o foti luɓde ngati o dañi balɗe 4. O jaabimo wi, mata mi wiyanima sa gonɗini a yiyat mangu Allah. Nden ɓe gitti hayre nde. O hoyni asaman, o wi, Baaba, mbeɗa yettuma e ko keɗiɗami ko. Min e hooram mboɗo andi aɗa heɗomi e kala saha. Mbirumi noon ko sababude ɓe yimɓe dariɓe beele aɓe gonɗina ko an nelimi. Caggal nde o haali ɗin ko nguli, o wulli dande dow, o wi, Lasar, yaltu gaayi. Mayɗo o yalti, koyɗe mum e juuɗe mum ina piila leppi, yeeso ngo ina buuma fallare. Kanko Yeesu o wiɓe, kaɓɓitemo, gopponmo o yaha. Wona ɗo kaɗaten, kono ko adi eɗen jofna ngol darol kawningol, ale sago mictoɗen e kawisi Yeesu wadnowo. Gila aduna diida ha joni, hay goto meeɗani nande neɗɗo bawɗo wurtinde mayɗo baɗɗo e yanande balɗe 4, mayɗo mo ganduɗa fuɗɗinoma hay luɓde. Kono ko ɗum tigi Yeesu wadno nde wurtini Lazar e hakkunde mayɓe. Doole mayde ngala damal e jomiraɗo Yeesu, sabu ko kanko woni almasihu o. No Allah e hoore mum jogiri ngurdam ni, ko noon kadi almasihu o jogiri ɗam. Te no Allah wurtinirta mayɓe rokka ɗumen ngurdam ni, ko noon kadi almasihu o rokkirta ngurdam mo wela, sabu ko kanko e hoore makko woni joom ngurdam o. Ko ɗum waɗi nde Yeesu wi yo Lasara ummo, ɗon e ɗon mayɗo o ummi, yalti yanande nde. Ko ɗum kadi waɗno Yeesu wawde wiide banum debbo Lasara o, ko min woni gurtugol, woni ngurdam. Kala gonɗinɗomi wurat hayso maayi. Joni noon, jofnen darol ngol ha jiyen no Yahuda en ɓe mbaɗi caggal nde ɓe jii Yeesu wurtini Lasar. Bindi ɗi mbi, hewɓe yudenaɓe arnoɓe galle Mariyamen ɓe jii ko Yeesu waɗi ko, gonɗin ɗum. Kono hunde maɓɓe yehi to Farisien ɓe habri ɗumen ko waɗno ko. Nden ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe e Farisien ɓe noddi ñawirde towde nde fof yo rentu, mbi ɗum, holi ko poɗɗen wadde? Ngati o gorko nana waɗa kawisaji kewɗi. So en goppirimo ni, yimɓe fof gonɗinat mbo. Kadi laamu Roma en arat firta nokku men ceniɗo o e dowle men o. Gooto e maɓɓe biyeteɗo Kayif, gonnoɗo hooreji yettinoɓe sadak e nden hitande, wiɓe, on paamani hen hay batte, mati on ganda neɗɗo goto mayana leñol ngol ɓuri e mon. Hono noon dowle o wasa firtede. O haaldano konngol ngol sago makko, kono nde tawno ko kanko woni hooreji yettinoɓe sadak nden hitande, o longini Yeesu ina foti mayande leñol ngol, wona leñol ngol tan, kono kadi ko ngam rendinde ɓiɓɓe Allah sariɓe ɓe fof e ɓandu woturu. Gila ñande hen ɓe pelliti warde Yeesu. Ko ɗum waɗi o natti wadde ya garta e hakkunde yudenaɓe ɓe. O fayi diwan takkiɗo e jeerende o e nder saare wiitende Efrayim, o wondi toon e almuɓe makko. Kew Yahuda en dandore ngu fandinoma. Hade ngun kew, hewɓe gummi bang yo bang e leydi he, ngabbo e Yerusalem ngam laɓɓinede. Aɓe jilotono Yeesu te ɗoɓe gonno e nder galle Allah heeɗo, ɓe ngoni e namnodirde e koye mabɓe aɓe mbiya, ko ganduɗon hen, mate o jogorani arde kew he. Ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe e Farisien ɓe jamirino so tawi won ganduɗo ɗo woni, yo haalan ɗumen melo omo wawa jaggede. Balɗe 6 hade kew dandore ngu, o yehi Betani, wuro Lasaren. Ko on Lasar o wurtinno e hakkunde mayɓe. O waɗana ɗon koɗungu, Marta woni e sarwudemo, te Lasar ina jeyano e ñamdannoɓe makko ɓe. Mariyam ƴetti feccere litere nebam urɗam tiiɗɗam coggu,
pewniraaɗam narda dimu moomi ɗum e koyɗe Yeesu momtir ɗumen sukundu mum. Galle o fof heewi uureeki nebamɗam. Gooto e almuɓe makko biyeteeɗo Yudas Iskariyot jogorɗo jamfaademo o wi'i, ko waɗi ɗam nebam uurɗam yeeyaako ko foti no denaari yoŋaaji 300 totte waasɓe. O wiiraani noon sabu omo yurmii waasɓe ɓe, kono ko sabu ko gujju, kadi nde wonno ko kanko resndaano bata ka omo wujjatno heen. Kono Yeesu wi'i, woppumo deeƴa, o moftani ɗum ko ñande ubbugolam. Oɗon gondi e waasɓe ñande fof, kono min on gondata e am ñande fof. Diɗɗal Yudenaɓe mawngal nanimo ɗon. Ɓe njaarani toon sababunde Yeesu tan, kono kadi ko sababunde yiide Lasar mbo wurtinno e hakkunde maayɓe o. Nden ardiiɓe yettinoɓe sadaka ɓe pelliti warde Lasar ne, ngati ko sababunde makko Yudenaɓe hewɓe goppiriɓe gonɗini Yeesu. Hade men waynodirde, eɗen poti miijtaade e geɗel gotel. Mbele on jii ko ardiiɓe Yahuudu en mbaɗi caggal nde ɓe jii kaawis mo Yeesu waɗnoo. Hay gooto e maɓɓe suusa yeddude kaawis o, sabu kamɓe fof ɓe njiiri gite maɓɓe no Yeesu wurtiniri Lasar ni. Kono holi ko hooreji yettinoɓe sadaka o e ardiiɓe Yahuudu en ɓe mbaɗno? Mbele ɓe tuubi bakkatuuji maɓɓe ɓe gonɗini ko Yeesu woni Almasihu, ɓi Allah towɗo gummiɗo dow asman o? Ala, ɓe tuubani. Kaawisaaji ɗi Yeesu waɗi ɗi fof mbaɗaani yettinoɓe sadaka ɓe e almuɓe mumen tuubde gonɗini ko Yeesu woni joomi mumen e dandowo mumen. Holi ko ardiiɓe yettinoɓe sadaka ɓe mbaɗno? Ɓe ɓeydini ko anji Yeesu te ɓe pewji warde ɗum. Ɓe pelliti kadi warde Lasar, sabu ko sababunde mum Yahuudu en heewɓe goppiriɓe gonɗini Yeesu. Ɓen joom diine en dey ko tiiɗɓe koye, ɓerɗe maɓɓe ko goɗɗude Allah. Ɓe jiɗaano wona Allah, wona goongo o. Ɓe belsidima pinɗe mawɗe ɗe Yeesu waɗi e jeese maɓɓe ɗe. Wonno miijo maɓɓe tan ko belamma koye maɓɓe, nafoore maɓɓe e kaalis. Ko ɗum waɗi ɓe diisondirde ngam warde Yeesu. Sabu ɓe kuli ko so ɓe goppirimo noon ma yimɓe ɓe fof ndungtoɓe ndewa Yeesu. Holi miijo mon e ɓen joom diine en? Holi batnoɗe e ɓerɗe maɓɓe miijo warde Yeesu? Ko seytaane ardinoɓe, sabu kanko seytaane ko caliiɗo Allah e Almasihu mum fof. Seytaane sikkanno ko so ardiiɓe Yahuudu en ɓe mbari Yeesu ma ɗum falo feere nde Allah waɗi ngam dandude bani Aadama en e doole makko. Kono seytaane andano no Allah anniyirino huutoraade e maayde Almasihu o ngam falaade golle Iblis te danda bani Aadama en waynooɓe no maccuɓe ni e doole maayde. Ina waɗi kadi geɗel gongel ngel seytaane e wondunoɓe mum ɓe ngandano. Ngel geɗel nani: doole maayde mbawata jaggude joomiraaɗo Yeesu, te mooƴu wawata ñamde ɓandu makko, sabu ko Yeesu woni gurtugol, woni ngurdam. Ko ɗum waɗi Yeesu wawde wiide bannum debbo Lasar o, ko min woni gurtugol, woni ngurdam. Kala gonɗinɗomi wuurat hayso maayi. Mbele aɗa gonɗin ɗum? Bandiraɓe, ko ɗo mbaynonirten hande. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en jokku Linjil, njiyen no Yeesu waɗɗori mbabba, naati Yerusalem ngam timminde ko annabaɓe ɓe mbinduno ko fayti e mum gila ko ɓooyi ko. Yo moƴƴere Allah won e mon, te miijtoɗon no moƴƴi e ko joomiraaɗo Yeesu haalno nde wi: ko min woni gurtugol, woni ngurdam. Kala gonɗinɗomi wuurat hayso maayi. Mbele aɗa gonɗin ɗum?